Deraaɓe tedduɓe, mi hofni on fuu goto goto, gorko e debbo, mawɗo e pamaro. On fuu mi hofni on. Miɗon yeli on yamɓe ko ɗume, heere gonɗon bo jam e kisal ɗon tabiti be derɗiraɓe mon fuu. Miɗon waɗa natal dimbotongal ngal ko wiyete vidéo ngam mi wolwa seeɗa dow coronavirus. Nyawu hande nastungu lesɗe duniya fuu, nyawu ummingu kultorol walla ma kulol be diwgol nder lesɗe duniya fuu, coronavirus. E noon mi laari coronavirus man yottake Africa, nder lesɗe jur nder Africa hande, ko dilanta lesɗe 50 nder Africa. E yottake Cameroun bo, mi jangi bindol wasirijo Cameroun najo cuklantoɗo cellal ko wiyete ministre camerounais de la santé. Kanko man bo wolwi o wi ko dillanta yimɓe 10 nyawman nangi ha Cameroun. E noon mi jangi ha bindi ɗuɗɗi ha dow réseau ji, yimɓe ɗon mbiya nyawman nangata ɓaleɓe. E noon woɓɓe bo ɗon mbiya nyawman ɗum woɓɓe ɗon mbiya nyawman nangata ɓaleɓe ɗum nyawraneɓe. Woɓɓe bo ɗon mbiya nyawman ɗo virus man to yottake Afrique ɗo nange mbaran virus man. E woɓɓe bo ɗon mbiya yo nyawman ka derken tan nangata. Kadi miɗo waɗa natallo ngam mi finditina en dow majum. Mi wiyan na ko jangeten, na bindi ɗi jangeten dow réseau ji fuu wonte gonga. Ɗum pewe coke se gatane ɗum hakkilo boɗɗum. Aranum man ko hani anden dow virus man kam ha jonta wiɗitittoɓe ɗon mbiɗito, ko wiyete chercheur en wiɗitittoɓe ɓe ɗon mbiɗito haɓe paama virus man ɗo hidde ko ɓe gurtinanen lekki faddago virus man. Ma jonta kam ɓe ɗon mbiɗito hidde ko ɓe mbiɗitito man ɗo ɓe dokki en ɗuman ɗon kam no mi wiyatama gesteji, mi anda no mi wiyata geste ɓe fulfulde. Ɓe dokki en kuje ɗe tammiɗen ɗe kanduɗen wadgo ngam paddoɗen nyawman. Arannum man ɓe mbiyen yo looten juuɗe men, to en gurtake en garti ka fu looten juuɗe men ha saare be savon, looten juuɗe men. E noon ɓe mbiyen dayoɗen babe ɗe yimɓe moftoto e mum. To yimɓe ɗon mofta babal, dayoɗen babal man ta jeyna ton. To ɗum dooli sey njahen noon bo, to en njahi ton man ɗo sey ɗalen babal hakkunde men be yimɓe. To goɗɗo ɗon ha ɗo daroɗa 1 métre, daroɗa be hidde ko man ɗo ngara dara ta ɓadindira be goɗɗo man. To ɓadindiri jawum ɗo foti transmission virus man waɗa. To goɗɗo sondake walla o isli tuuɗe biccete walla noy, ɗo man ɗo fu foti waɗa transmetta virus man. E ɗo man ɗo bo en mbiyan yo looten juuɗe men to en gurtake, walla to en gurtake en garti looten juuɗe men, ta janjanen ha babe yimɓe moftoto. To ɗum dooli en jahi ton man bo sey ɗalen babal seeɗa hidde ko daroɗen. E noon to en islan malla en condoto bo gaɗen ha nder ɗuman ɗo soɓɓudu men ɗo ni, kal soɓɓudu men ɗo gaɗen soɓɓudu men ni hidde ko condoɗen malla islen, ngam ɗo man ɗo ustugo sankititgo nyawman. Ɗo on deidei ko wiɗitittoɓe mbi'en jonta, ɓe ɗon mbi'ito dow nyawman. Ɓe mbi'ai en nyawman nangata ɓaleɓe, ɓe mbi'ai en nyawman nangata derke'en. Ɗo ka fu ɗum pewe coke. E noon mi darɗo ha deidei yimɓe nyawman nangi ha France ha ɗo, mi darɗo ɓalejo maayi coronavirus man. Ɓalejo man ɗo bo na o dottijo, o mari duuɓi hanka gale 30-40 ans na banni mi tammi kam. E noon woodi derkejo duuɓi 23 bo mi darɗo ha information infirmiére feere ɗon wiya 23 ans coronavirus nangi derkejo man. E coronavirus man ɗo nangan ko moye, en fuu en e ɓiɓɓe adama en, coronavirus man nangan ko moye. Jotta kam sey deidei ko ɓe dokki en ha faddago coronavirus man ɗo, sey ndaren ɗum, aynen ɗum, ngam heɓen ndenen ko'e men e ndenen ummatore bo banni man kadi. E noon kadi virus man ɗo ɓe mbi ɓurna fuu nder nyawɓe man ɗo, ɓurna ka fuu ɗum yimɓe marɓe duuɓi dotti en fule rewɓe. Kanjum man kadi ɗo bo ɗum wakkati enɗam jonta ɗo ha men on bo cuklanoɗen dotti en, cuklanoɗen fule rewɓe.
ngam faddago ta virus man torraɓe, ta virus man nangaɓe, cuklanoɗen ɓe kadi banni man kadi cuklanoɗen ɓe, amma kadi ta tum en ɗon dari dow koye maɓɓe. Ngam wakkati feere ka enen man en foti en ɗon mari virus man, amma virus man wala batte ɗitta dow meɗen, amma enen ka en foti en transmetta virus man en transmettana dotti en man fuleroɓe man, ɗum kamɓe kam foti ɗum nangaɓe, ɗum torraɓe kadi. Banni man ɗo man bo sey cuklanoɗen ɓe, amma kadi ta tum en ɗon dari dow maɓɓe, cuklanoɗen ɓe e limiten contact be maɓɓe man bo kadi. Banni man en ɗon miɗon toro genomoɗo wallu en reyan en sharru virus man, bo kakkilan en fake news ko wiyete pewe ɓe bindi do réseaux sociaux ji. On gettama, on jarama. Ɗum min derrawo mon Moukhtar Bello, malla ma Gando Teli.